sunna ko geɗe nayi sunna golleteeɗo o ɗum ko geɗe tati sunna goneteeɗo o ɗum ko geɗal gootal ɗum fawtaren ndi wiyete sunna nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam sunna to golle ko golle nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam sunna to konngudi ko konngudi nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam sunna ko deƴƴere nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam sunna to wonde ko jikkuuji nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko noon nden eɗen ɓe wiya tarbiya ko eko wiyete laabi ko dartata tan ko geɗel gotel ko neɗɗo o nde iwata eno wayni o yanta eno nelaaɗo Allah way sallallahu alayhi wa sallam ko ɗum wiyete tarbiya ɗum waɗi annduɓe ɓe mbi ko tahalli ko ɓooraade min akhlaqil mazmuma immorde e jikkuuji ñiŋaaɗi wattahalli e suɗoraade bil akhlaqil mahmuda e jikkuuji jettaaɗi jikkuuji nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko ɗin jikkuuji woni jikkuuji almuuɗo heen seeren ɗene hata ko heen seeren ɗene hata wona ko juuletee ko wona ko wirdetee ko juuletee ko eko wirdetee ko dartetee heen caggal wootidinde Allah e huccitinde dewal faade e Allah ko haa ɗum wuppa en woppa ko woppetee e men hedda ko heddotoo e men ko eɗen keddoroo Allah ko eɗen keddoroo Allah ko ɗum wiyete tarbiya ɗiɗo jikkuuji neɗɗo koye dañata abadan yettade hadara Allah so wona e needi mbi ina haanda e hadara Allah wona fittandu yettoytako toon nelaaɗe jettoytako toon fittandu yettoytako toon belaaɗe jettoytako toon kuuynam yettoytako toon mekkere ƴiiƴam yettoytako toon faabde yettoytako toon daayirayti jettoytako toon bertagol ñiŋangol yettoytako toon tamagol ñiŋangol yettoytako toon hay hunde yettoytako toon so wona ko hippondiri e needi gooto faandinaaɗo e hadara Allah tottaaɗo sifaaji mum e jikkuuji mum e alhaaliji mum e macungaagu mum ko makko ko o jippitini ɗum o watti ɗum e leñol he omo nehira ɓeen kedde leñol ngol saɗa yiɗi rewde ɗo rewiɗo e yaade to yahata to e yettoyaade to yettoyiito yawano wayni mbayano wayni mbaɗano waɗata ni golla ko gollata ko haala ko haalata ko tawa noon on sanga a rewiɗo a yettoyto to yettoyiito ko ɗum wiyete tarbiya da'ira wazifa ko ɗum ari wallude en ɓeeɗo seeren ɓe konguɗi maɓɓe ɗi wona haala meha ko nuuruji woni heen jogaaji toon ene waɗi sirru on ɗon sirru so yaade
yaadi e konngol ngol sewino konngol ngol sewiri ni e ngol sewino konngol ngol sewiri ni sirru ono sewino konngol ngol sewiri ni sirru o ne sewino konngol ngol sewiri ni so ene e nanɗe ma so yani e nanɗe ma yaada e konngol ngol yaada e konngol ngol jippodo e maggol e jippodo e maggol e ɓernde ma konngol ngol yalta kañum faata to hadara Allah faata to hadara Allah hadara biyeteɗo hadratul asma'i hadara biyeteɗo hadratul asma'i acca ɗon sirru o ko konngol ngol nawata sirru o konngol ngol nawata sirru o ko konngol ngol woni mbaɗɗeteeri sirru konngol ngol woni mbaɗɗeteeri sirru o wonno neɗɗo nde wonno neɗɗo ko faandu ndu wawtaaka ko faandu ndu wawtaaka alaa ɗo rewete so wonaa sirru ƴettuɗo poɗɗe waɗi e nder faandu meltiti ɗum haa gasi a yiyataɗo ɗum rewi sono naata waɗataa batte e ɗum heddii toon noon ko ɗum jaati nde yahata toon nde ko ɗum ndiyam ko sirru garɗo anndi alaaɗo rewata waɗɗi ko wiyetee ndiyam rewi e ndiyam he denorol ngol siiɓi ɗum ɗum rewi e ndiyam he ina sewino ndiyam ɗam sewiri ni yaadi e ndiyam he daasodii heen e nder denorol he ne denne nde tamiinde ndiyam ɗam rewi ɗon naatoyi toon tawi ina waɗi sirru poɗɗe eko sowmata poɗɗe ɗum woni ko waɗi poɗɗe ko ɗum jaatiiji e nder ndeɗo denne ayyataɗo ɗum rewi koma pusa ɗum ma mbawta ɗum nde mbawa ittude ɗum no ɗam ndiyam naniri en poɗɗe ni ɗam ndiyam naaniri ɗen poɗɗe ni noon konngol naannirta sirru ne hoowo jiyaaɗo Allah nder ɓernde mum ɗo nde wonno neɗɗo ko faandu ndu wawtaaka koto nande makko to ndewnata ko mbaɗata e makko o wiin toon o rewnata ko waɗata e makko hay huunde noon waawa rewde toon so wonaa konngol ay sa wi mbimi no ɗum sewiri ni ɗum rewi ɗo haa yettima ɗo no ɗum majjiri ni no ɗum sewiri ni noon sirru o yaajurta heen waɗɗo ɗum haa yetto ɓernde ma so konngol ngol ruttima to ngol iwnoto on sirru heddo wona toon sifa needi ene neha ɓernde nde haa ɓernde nde hetto nde moƴƴa nde moƴƴina nde laaɓa nde feewa nde focco nde yaaja nde weeɓa nde newo on sanga ɗum so tawi ɓernde nde wayi noon kayre laami terɗe ɗe ƴewananma noon terɗe ɗe nde waɗanma noon terɗe ɗe ko ɓernde nde laami ɗumen ɗum nelaaɗo sallallahu alih w sallam wiyata ɗum nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wiyata ala inna fil jasadi mudghatan ida saluhat saluha al jasadu kulluha e nder ɓanndu husere ida saluhat so nde moƴƴi so tawi nde moƴƴi saluha aljasadu kulluhu on sa saluha aljasadu kulluhu wa ida fasadat so nde boni fasada aljasadu kulluhu ɓere nde fof ɓanndu ndu fof bonat so nde boni ɓanndu ndu fof bonat ala wa hiya alqalbu husere nde wiyete ɓernde ko kayre gollondirte ko kayre nehonirte ko kayre taftete ko kayre moƴƴinte ko kayre laɓɓinte ko kayre fewnete ko kayre foccete ko kayre weemnete ko kayre ɗannete ko kayre yaññete haa becce joomum yaaje waawa moftude konnguɗi ɗi waawa moftude biyate ɗe waawa moftude golle ɗe ceernam radiyallahu taala o wi ceerno makko radiyallahu taala anhu سيدي الحاج محمد بن سعيد ووينو محمد المنصور
Muhammadul Mansur watayi ko mbaɗɗeɗa wata nan ko mbiyeɗa wata andu ko kaɗaɗa radiyallahu ta'ala anhu. Muhammadul Mansur o wima Muhammadul Mansur watayi ko mbaɗaɗa wata nan ko mbiyeɗa wata andu ko kaɗaɗa. yo Allah yomma moƴƴere yarno yo Allah yomma moƴƴere nde o haali ɗum de o weende o haali ɗum de mi naftorinoma ɗum o wee o naftorinoma ɗum cikkanomi noon ko toon haaɗi o wee o sikkanno noon ko toon haaɗi mi tawi ko ñalawma hannde o haalanno o tawi noon ko ñalawma hannde o woni mo haalanno ko hannde o haalanno o wii ko hannde o haalanno ko hannde o nehiranno ko hannde o nehirannomo Muhammadul Mansur o wii o Muhammadul Mansur sukku noppi daraja watatin yo daraja watatin so moƴƴere watatin so moƴƴere watatin wata andu ko kaɗeɗa wata andu ko kaɗeɗa neɗɗo ma ɓernde nde moƴƴa ma ɓernde nde moƴƴa nde o moƴƴina nde o moƴƴina neɗɗo ma ɓernde nde laaɓa ma ɓernde nde laaɓa nde o laɓɓina neɗɗo ma ɓernde nde focco ma ɓernde nde focco nde o focco neɗɗo ma ɓernde nde yaaja ma ɓernde nde